En puɗɗoriima innde Geno. Joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde, heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, kattanɗo kala huunde, laamɗo joom njoɓdi, baɗoowo ko wela waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e hannde, tawi ene ñalli hoore biir 5 lewru tataɓuru hitaande 2022. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe rega jennga yeyno. Ene wallondira e Basumbil Bandu Boolo mo Seena Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Toon to Ngenndi Itali, Abdul Wahabu Kan mo yara daande foonde koole nammaade sabbundu ŋaakooji. Ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon, gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe. Saare Hamme e nammaade juugel Falo Salli, townde tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, wawnire joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Wadde mbiɗen ko ɗoon waañooɓe ɓe mbiyatnoo, noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane Gogola, daɓɓo, bondu hade jaawo, woɗɗi fellotaako, ɓattiima kadi birgotaako. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal, Demɓe Funeeɓe. Tawi ko e ndee ɗo yeewtere nde ngannduɗaa inniraande ɗam Allah adii ɗam dennde, tawa ko defte tare hene mayre, kala deftere nde puɗɗiɗen, so Joomiraaɗo o muñanii en, ndewen nde haa nde laaɓa. Wadde ɗo jooni jooni o, ngonɗen ko e deftere gooto yontaaɓe leñol, gorko mo Mboyo Waha, winndirooɓe daha kala e sahaa, on wiyetee ko Hamme Amadou Ly. Geno ne waawi nguura duuɓi keewɗi wonda e cellal. Tawi ko deftere wiyeteende Koyɗol Muumo. Wadde koyɗol muumo kam holno wayata? Nde tawnoo koyɗol muumo ko kaawis tigi. Sikke alaa ko e ndeen deftere tigi ngonɗen. En calminii noon banndiraaɓe meɗen ɓe ngannduɗaa waɗooɓe golle paayodinɗe to bannge taro defte. Ko huunde waɗnde faayiida nde tawnoo ene addana renndo ngo yiɗde soodde ɗee ɗoon defte, humpitaade hol ko woni e nder majje, hay sinno ni ɓe keɗinooma leppi ɗi. En calminii ɗoon to haalirde Añam, Ɓamte Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, Ala Jaali Ba, mo Ɗal Haya e Jeejeengo Takko Wuro, e yeewtere muɗum Giɗgol Goonga, tawi koye deftere Giɗgol Goonga nde Ibrahima Umar Kan Katante Leñol. Ko noon ne Hamidou Ndiaye, kañum e daande mum welnde, taro mum regiingo, e deftere nde ngannduɗaa, walla ni mbiyen defte keewɗe hannde oɗo sahaa ko Pulaar dartiyankeeje, pulareeje dartiyankeeje o woni. Wadde en calminii mo haa toon nganndanɗaa hoore ma to ngenndi Senegaal, en mbeltaniima mo ka tuuti. Ko noon ne malaaɗo giɗo leñol, Saydu Hammel Mbaare, e so tawii lekki njogorki wonde laana ki, anndetee ko gila e fooɓre, kanko ne gila ne waawi o wuura, nde tawnoo so o wuurii nafoore meere meere nan heen. So wuurii nafat ɓuri so ɓooyii ma nattu. En njettii mo, en cemmbinii mo e golle baɗɗe faayiida ɗe o waɗata ɗe. E denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ene mbaɗa jeewte bayɗe hono noon, en calminii ɓe, sabu ko nafoore meere meere woni heen. Defte ɗe so mbinndaama yo ɗe njannge, so ɗe mbinndaama yo ɗe coode, so ɗe coodaama kadi yo ɗe njannge. So tawii kadi ɗe njanngaama, yo ɗe care e renndo he, annde miijooji ɗi hol ko ɗi ngoni. Nde tawnoo so tawii deftere joƴƴinaama tan ni, ene wayno alaa ko gasata heen. Ɗum noon, yo ɗe mbinnde, yo ɗe coode, kono yeeyooɓe ɓe kadi teeŋti galleeji ɗi ngannduɗaa galleeji joomen defte, yaltinooɓe defte, yo ɓe tinno ɓe ngusta juuɗe seeɗa, ɓe ngustana banndiraaɓe yiɗɓe molde defte ɗe, caggal ɗum kadi ɓe ngustana banndiraaɓe yiɗɓe ɓe njeeyata ɓe, nde tawnoo so tawii tiiɗii tan defte ɗe njooɗoto, so jooɗiima ko miijooji njoƴƴinaa toon. Alaa no mbaɗten so wonaa ƴeewen fuɗɗaade yeewtere meɗen. En calminii fof noon denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en e ngaa ɗoo saanga. Toon to haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yeryaaɓe, toon to Tokosel Radio, en mbii ɓe ketki malaaki e ndee ɗoo yeewtere. En calminii ɗo jontaaɗo Ngenaar, en mbii mo kadi ɓiɗɗo dañaaɗo yo wuur barkina, Geno ne waawi o arta tokara makko. Ko heewi haa heddoo noon raɓɓiɗde nde, raɓɓiɗde nde kam yo ɓur mo seeɗa. E sabu tokara makko ko baɗɗo faayiida Houleye Oumar Diallo, ɗum noon en nduwiima, en mbeltiima kadi e innde he, Geno ne waawi o wuura, o sella, o waɗe barke nde tawnoo so tawii ko Pulaar haalata ko, ko goonga, ko nagge ñaami ko ɗum ñale muynata, sikke alaa, so tawii o wuurii, barke tawete heen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, alaa no mbaɗten so wonaa njokken ndee ɗoo deftere. En ngariino heen haa ɗo Bolol e Jaaga njeewtata, haa ɓe ngaddi heen, ngannduɗaa hoore maaɗa ko faati e baaba Aadama, kañum en ne holko ɗemngal kaalatnoo, holko ɓe ngonnoo kamɓe e kinɗe kamɓe baaba Aadama en, baaba Aadama e yumma Hawwa, hol kinɗe ɗe ngonnoo? En ngariino heen haa ɗoon. Yeewtere maɓɓe noon wayri waade ni heen wulde. Oɗon ñande, kala e maɓɓe ƴettuɗo konngol, a sikkat ko ko laawi. Deƴƴere juutnde lommbii ɗoon caggal naamndal Bolol ngal, ngal Jaaga ngannduɗaa hoore maaɗa ɓamti. O wii, "Alaa, hoto deƴƴu kay." O wii mo, "Alaa, ɓeen kay coklaano hinnde, ko ɓe ɗiɗo tan ɓe ngonnoo. Etee, kala ko gooto e maɓɓe soklunoo ine heɓoo. Ɗo ɓadii ɗum ne kay heɓotonoo. Etee, hay so wonaa ɗum, mate wonaa ko ɗemngal gootal ɓe kaalatnoo?" Ɗum ko naamndal. O wii, "Jooni, holko haɗi aduna o huutoraade ɗemngal mumen ngannduɗaa aadamal ngal?" Ɗoon tigi woni ɗo ngoppirnoɗen ndee ɗoo yeewtere, eɓe kaala nganndanɗaa hoore maaɗa ko fayti e ngal ɗoo henna, ɗee ɗoo henna laamde ɓutte. Jooni noon, o wii Bolol, kanko Bolol, o ferori henna konngol Jaaga ngol ko jaleeɗe. O wii, "Kooni ko waasde janngude muusi. Hetto noon, mi haalan ma ko ganndo gooto biyeteeɗo Rousseau wiino. O wii, ko e fuɗɗoode aduna o haala cañiika woodaano. E fuɗɗoode aduna he, haala cañiika woodaano. Haala cañiika woodaano e oɗon sahaa. Ɓe kuutortonoo tan ko maandingol. Ko maa yehi noon haa neɗɗo horii feññinde muuyaaji mum fof e ko yiɗi haalde ko, nde kaalki ennda ki fuɗɗi feeñde. Neɗɗo yaa haa ronki nganndanɗaa hoore maaɗa e yettinde paandaale mum ɗe jogii ɗe fof e maandingol. E won sahaa noon hakkillaaji jaltini binndol, binndol fuɗɗi dañeede. Oɗo ganndo wii noon. Ko Bolol dallinta ko fof noon, tawi ko Jaaga fuɗɗiima surde miijo mum, e miijooji muɗum jaaduɗi e henndu, henndu ndu ngannduɗaa ko beetawe dunguru. Kono ndeke won ko wooci e haala ka, kanko oɗo hen Jaaga, won ko wooci e haala ka. Kanko fof e waade no hen no nooyninooɗo kaa ɗo haala ni, o wi, sinno ko ɗum, so ullundu e rawaandu muuyaama huunde, ndonki yettinde muuya mumen, kuutoro goɗɗum, ko wonaa tan ŋeewde walla wofde. O wi, tinno bolol foftinam. Wonaa ko ɗo kadi mbinoɗaa hen rawane. Won tuuba gooto wi neɗɗo yalti koye waandu. Holko haɗi baaɗi jooni ɗi wontude ngannduɗaa yimɓe? Jooni kadi, aɗa haalanami haala Rousseau. Bolol. Bolol kañum herkiti jaleeɗe. No jiɗɗo ullude he leydi e ko Jaaga haali ko ni. Kanko bolol. O herkiti jaleeɗe tan, o wayi no jiɗɗo ullude he leydi ni e ko Jaaga haali ko. Eey. O wi, wonaa noon, wonaa Rousseau noon wiyetee, wonaa Rousseau noon, wonaa Rousseau noon wiyetee, o wiyetee ko Rousseau. Bolol regni alkulal raangal mbele ine wela. O wi Rousseau walla ko Rousseau, ko wonnoo heen fof kam, hoore nde kam rosiima. Rosiima ko ɓooyine kay. Rosodiima e miijooji makko ɗi njiɗɗaa heen no wuurtinde hannde ɗi. O wi, miin mi heɗotaako haala ɓeen ɓe njiyataa jeese mumen, yiɗɓe kadi anndude ko woni e dow kammu. Wonaa ko ɗo haalatnoo haala Thalès, ko ɗo haalatnoo ten haala Thalès, walla tawa ko Thalas dewnooɗo hooynaade tan, ene hooynoo koode haa yana e nder woyndu. O hooyniima de kam. Hooynaade koode tan haa yana e nder woyndu. Dewnooɗo tan hooynaade koode haa yana e nder woyndu. O wi wonaa tuubaak o, o wonaa, o wi mo, aan a wonaa tuubaak, a wonaa ɓaleejo. O wi ka tuuba haako. Ngaala ene wiyatnoo joom tuuba horde walla joom tuuba kore jogii tan ko ndiwruba, kono alaa doƴƴorba. Eey, ɗoon kay ko laaɓi, Pulaar haali ɗum sanne. Kono joom tuuba ceeli noon, yo reeno renndo dawaaɗi. Joom tuuba ceekiiba fotaani haaweede joom ngembe. So limsere tuuba noon haɗiima darnde, aan haɗ ɗum jonnde. Goonga. Jaaga wi, Jaaga ene huñoo, Jaaga kañum ene huñoo binndanɗe mum ƴettunoo heen nayi ngaala. Kanko Jaaga ɗo jooɗi ɗo, omo huñi, omo huñoo binndanɗe makko ɗe o ƴettunoo e ngaala. Ngaala noon ko gorko baawɗo haala. Sawtowuuji maɓɓe caytidi e keneeli dunguru. Ɓe naati ñande heen gurel ngannduɗaa Galo Caajo. Ɓe naati gurel Galo Caajo en. Ɓe naati gurel Galo Caajo en. To gurel Galo Caajo ɗo noon, subaka o ko keneeli, eey, ko keneeli, ko njaafo ɗum, ko kuunaali durooji e hojjino meelaali jawdi ooroori. Eelnugol gooleeje no jiɗɗe kalmaade mbuuɗu naange tiggiingu e dow ndaɗɗudeeje asamaan. Punndi ne ruppiti weeyo ngo fof, ine finni. Aynaaɓe ɓe ine paltoo, ine ceernda gowtuɗi oorgol walla gowtuɗi oorngo e poɗɗi ngannduɗaa sabbaade jaamde. Ma mbiyaa e ngoo wuro, muumanton Alla kon fof koko ɗaldaa e Joomiraaɗo baɗɗo arsuko makkon e cabbi aynaaɓe. Kon ɗo mumon. Ɓe heen, oorde ko hedde cakkatal, ɓeya ñalloyta noon ko to hedde weendu Muusa. Ɗum ɗo ko natal Suwayneer. O wi ɗum ɗo ko natal Suwayneer e yeeso giɗaaɗo Yaayaa ummitiiɗo Gasba. Ko ɓooyaani ngam wuurtinde miijooji ɗi ekkolaaji Duwoyra puɗɗii warde e makko. Giɗaaɗo, sabu ceeɓndam mum, heɓii seedantaagal muuɗum ko ɓooyi, haa yalti gurel Galo Caajo en, watti janngoyde to wiyetee Duwoyra. En calminii ɗoon Alhaji Baaba Maal, gorko mo Duwoyra wuro Njaaga. Buuboy Ulunde Takko Coofi e Laaw Demmba. Goram. Calminii mo. O wi, ko aset e alet tan o heewi artude. Giɗaaɗo noon, So artii, a sikkat o meeɗaa ɗaanaade. O finoyta tan ko subaka o, tawi toowi, tawi ngannduɗaa naange nge jiimi e hoore. Subaka hannde o kadi, Takko Waddel findii kadi e koyɗi muɗum. Koyɗi makko bonɗi ɗi, kanko Takko Waddel, o findi e majji. Kanko Takko Waddel o findi e koyɗi makko bonɗi ɗi. O mona siimtana Aliw Muumo koyɗol makko. Ooleendu sawto makko ina ɗanni ɗo e uurngol kafe duppittoongol, uurngol kafe duppittoongol e wuddu Bonni Kapseer. E nde innde de wayri naneede, Bonni Kapseer. Nde innde wayri naneede gore. Eey. Mo ɓe taari o. Uureeki kafe subaka noon ina aalta heewɓe goonga. Nde tawnoo mawɗo gooto Sosoho wii ko finde e jam saɗaani, saɗi tan ko finde yara kafe. Kanko e wii finde e jam saɗaani. So neɗɗo leliima tan finat e jam. Kono finde tan ne yara kafe, ko ɗum woni ko ɓuri sattude ko. Eey, oɗo kam goongɗini, teeŋtini kaa ɗo haala. Eey. O wii ene eelta, ngannduɗaa, aalta heewɓe e ngel ɗo henne gurel. Wonaa pinɗo fof goram sigga galleeji keewɗi ngultinto ko waalnoo e barme ko. Jogiiɓe jawdi ɓe pinira fuɓɓude. Ina gasa tawa ko ɗum ngannduɗaa hoore maaɗa farki saarel haa ari sorɓinaade kafe. Haa saarel kañum ari sorɓinaade kafe. Salminaango saarel telɓini noon ciimtol koyɗi ngol to Takko Waddel ngannduɗaa wonnoo e dow muɗum. Ngol ɗon koyɗol ko salminaango saarel ngo telɓini ɗum. Saarel ko gooto e mawɓe gurel Gala Caajo, meennooɗo kadi felloyde wolde e nder wuro ngo. Ɓuri wonde jeewtidiiɗo makko ko Docteur Sow walla Muuse Ngaydo, jannginoowo Docteur Sow walla Muuse Ngaydo, jannginoowo lekkon, ko toon o heewi ngannduɗaa dañde simme e goro. Kono kadi ko toon o dañata fartaŋŋe muññude farayse makko ñawɗo o. Ɗo njiiɗaa mo fof noon, omo tuggi sawru. Ko nduun sawru kadi o heewi sahaaji o hulɓinira ɗum sukaaɓe, sawru ndu o jogii ndu. So tawii o tuggii hofru tan, o toɓɓii tan, ngannduɗaa sukaaɓe ɓe carondira. Nana eɓe mbiya, "Ndogee koy, ndogee koy, on maayi, ndogee, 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 saarel nana fella on." Ɗum ene welnoo goram. Ene welnoo mo kanko gorko o no feewi so o waɗii noon. Saarel ne ina jogii ko ina sammitira tooke fitina tenketeeɗo, haala mbelka e daari ɗi o sornata, ngannduɗaa hoore maaɗa, sortata e hakkillaaji makko. Ko e cewɗe dardaro, ko cewɗo dardaro, kono mbaadi makko fuɗɗiima yooltaade e teddeendi duuɓi goram. Nde tawnoo duuɓi njaafotaako hay gooto. Duuɓi njaafotaako hay gooto. Aha. Aɗa waɗe njaafoɗaa, aɗa ñamla njaafoɗaa, aɗa gaaña njaafoɗaa, aɗa gaaña njaafoɗaa, kono duuɓi hay gooto yaafotaako. Ko ma timma tan. So ɗi njettiima ɗo ɗi kaaɗatnoo ɗo noon, bonde nguurndam haɗata balɗe yettaade. Yo Geno rokku en balɗe juutɗe e cellal. Rokken kadi mbaɗɗen jiifaaji meɗen. Nde tawnoo kaltaade no wayi welde ni, kalaade daɗi ɗum. Yo Geno kaltu kaliiɗo. Njokken. O wii, kanko oɗo henna goram, mbaadi makko ndi fuɗɗiima yoolaade e teddeendi duuɓi makko. Subaka mo ummiti misiide fof, omo heewi ƴaaŋde ɗo galle Aliw Muumo ɗo, ngam sippoyde e kabaruuji ɗi o waali fenndude e jammaagu he. O wii, En njaafniima musidɓe ɓe to bannge noddugol, nde tawnoo en ngudditaani ɓoggol ngam noddeede. Ɗum noon, en njaafniima ɓe tan to bannge noddugol ngol. En njaggaani noddaali ɗi, ɓe njaaraama. En calminii Sileymani Diallo mo Beelel Gawde. En calminii mo no feewi, en ñaagiima mo yaafuya to bannge noddaango ngo. En mbii mo kadi jam hiire makko. En calminii toon Sow Abou Boɗeejo e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Alsan Hammed Sow en, kamɓe fof mbiyaama jam hiire maɓɓe haa toon to Beelel Gawde, Wuro Nayi. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe. Njokken. O wii goram caggal kanko oɗo heen duuɓi makko ɗi fuɗɗiima, mbaadi ndi fuɗɗiima yooltaade e duuɓi ɗi. E kanko oɗo heen, eeyi, kanko njaafoɗon, kanko Aliou Momo o heewno yahde subaka fof sippoyde e miijooji walla kabaruuji ɗi o waawno fenndude e jammaagu he. O wi sinno noon kural immotonoo ko e suudu defirdu, walla mbiyen waañ, no won heen heewɓe nganndirta. Sinno ko toon tan kural immotonoo, sinno ko toon kural immotonoo, yanata, adotonoo yande koye tenkoowo. Eeyi. Sinno tawii tan ko kural koye toon immotonoo, e defrudu to immotonoo, adotoo yande koye tenkoowo. O wi, alaa Saarel, aan kay, a wonaa ɗo tenkoowo. Ɗo kay, ko galle ma, ko taƴƴaa ɗo fof ina yawta, goram. Jokkere enɗam e konnguɗi ngannduɗaa gartirooji hakkillaaji yimɓe, saanga nde faaɗeede woni. Ko noon tigi, tawnoo welde ñaame ɓuri haadde woppe tigi. O wi, ɗo kay ko galle maaɗa, ɗo henna, aan ko ɗo njeeɗa. Galle ko galle ma, kala taƴƴa ɗo ene yawta. Ko tag ko waddel jaabi Saarel haa Saarel haala coomiika e nder jaleeɗe. Ɗoon kanko Takko Waddel o jaabi Saarel haala coomiika e nder jaleeɗe. Goram kanko Saarel o wi, Takoyel am, jeyaa e galle ko tato. Kanko Saarel omo haala, o wi jeyaa e galle ko yimɓe tato. Jooni noon, ƴeewen hol tato jeyaaɓe e galle. O wi, jeyaa e galle ko yimɓe tato. Noddoyee mo, nokkanee mo, padee mo. Ko ɓe tato njeyaa e galle. Kala mo jeyaaka e ɓeeɗo tato, ko tenkoowo. Ɓe peɗɗiti jaleeɗe kadi. E Takko wi, kono yar kafe ma noon hade muɗum ɓuuɓde. Saarel fooɗi weer muɗum, ina jokki moññude pulareeje, ene haala. O wi, aɗa anndi ñalawma beloowo anndetee ko gila ngannduɗaa hoore maaɗa kacitaari, ñalawma jogorɗo welde o, anndetee ko gila kacitaari. Ko ɗum dey ɓurani nduppuula subaka. Nduppuula en nganndaa ko firti. O wi ɗum ɗo ɓuranimi nduppuula subaka. Aɗa anndi lacciri e haako no wayi bonde ŋari ni, weli tablaade tan walla tallude tan ko e niɓɓere. Kono wonaa subaka de. Aha, lacciri e haako kay weli tallude tan ko e niɓɓere. Saarel ina wooɓa noon, ina ngannduɗaa hoore maaɗa nawda heen payka muɗum. Woodi pele dilluɗe boowal, kono ɗum dartinaani Saarel e ko haalatnoo ko. O wi, yo neɗɗo heño, ƴeewoya heen docteur. Tenkoowo mo tonkaaka, yo yaawat luɓirde gila tonkaaka. Tenkoowo mo tontaaka, yo yaawat luɓirde gila tonkaaka. Sabu tenkoowo so tontaaka, tonkete. Woodi daande jaabiinde boowal galle to, to caggal galle to woodi daande jaabiinde toon. O wi, tenkooɓe ɗiɗo e yeeso tenkateeɗo kaani noon ko tonkondirde, wonaa tonkondirde. Eeyi. Ɓee ɗoon kaani ko tonkondirde, wonaa tonkondirde. Banndiraaɓe, Pulaar ne satti de. Ɗum ɗo sa wi ɗum yo mo wona jeyaaɗo e ɗemngal he yo haal ɗum. So wonaa o ɓuri ɓooyde e maggal. sattat no feewi, no feewi, no feewi, sabu ko kelme ɓadondirɗe no feewi, ene satta wowlaango muɗum, ne satta sanne, sanne, sanne. Tigi. Jooni noon, o wi so tawi tenkooɓe, so tawi ngannduɗaa hoore maaɗa tenkooɓe kaani ko tontondirde, wona tonkondirde. Sabu so ɓe tonkondiri, tenketeeɗo o hutoto ɓe. Kamɓe tonkondirɓe ɓe. So tawi tan ɓe tonkondiri, kamɓe tenkooɓe ɓe, so ɓe tonkondiri, tenketeeɗo o hutoto ɓe. O wi, "I jam yo nandu walla kañum," kanko Takko, omo haala. O wi, "Ɗum kam nandu walla kañum." Takko Waddel wayno keptinɗo daande nde ni, ngaala ni. Eyi, ko ngaala kam wi Takko Waddel, "I jam yo ɗum kam nandu walla kañum." Tan kanko Takko o wayno keptinɗo ngaala ni. O wi, kono omo sikkiti noon seeɗa kanko Takko o, ko ngaala walla wona kañum. O wi ko Takko Waddel artira ko, ko Takko Waddel artira ko, o teskaaki yiide ɗum kanko ngaala e wuro ngo. Wona duwaaw, wona janayse, wona innde, wona kurtungu. Alaa ko miiji noon ummaade salminoyde yimɓe. Takko hebbiti wi, "Wallaay ko kañum. Ko daɓɓel heewa dille, belɗo nande, mettuɗo yiide." Alaa, njaafoɗon ko ngaala wi noon. Wonno ngaala way kono Jalla Ablaye Ifrani boni ŋari. Eɗen mooli Allah. Boni ŋari e leyaya muɗum. Ngaala mo jiɗa o. O wi, "Wallaay ko kañum. Ko daɓɓel heewa dille, belɗo nande, mettuɗo yiide, e yiilaade, e yillaade." Ngaala tan, ngaala tan fina, dawa e yimɓe. Miijo ngo noon, miijooji ɗi noon ngoni e awde. Ko fotata saabaade dillere ngaala e oɗo subaka? Kanko Takko wonno mo anndi ngaala. Hol fof ko fotata imminde ngaala oɗo subaka? Eey. Ngaala tan yiyeede oɗo subaka tan ene ara yimɓe. O wi, "Holko yaara yahata ceeɗu?" Ɓuri jogaade fayre noon ko Takko miijiiɗo mbele alaa ko piroowo koyɗi o henna yiyani ɗum. Ko feewaani kañum. O wi mo, "Bisimilla, koɗo Allah, bisimilla." O wi, "Koɗo mo araani ine haɗa ko totta fof yo taw ine moɗa." Kanko wonno mo waawi jaanisaaji, woni nanndinde konngol, o wi, "Koɗo mo ngannduɗaa hen araani ine hoɗa, ko totta fof yo taw ine moɗa." O wi, "Mbiɗo simmo, mbiɗo siiɓo, mbiɗo siifto." Ngaala naati ina moosa. Mooso ngo aalti kadi fayre Takko. Orduno henna e miijooji e kulhuli goram. E nder deƴƴere bettaaɓe, e nder deƴƴere bettaaɓe nde, ɓe ngondi kamɓe ngannduɗaa hoore ma e nder bettere nde o tawi ɓe nde, eɓe ngondi nde kanko. Saarel moyti kañum yalti, yaadi jam jam. O yaltidi e konnguɗi noon. O wi, "Hankadi ni dey ko joom boru loppata boru mum." Ngaala jaabi mo ga, wi, "Alaa, fat kay, kala ko saami kocca, mbatta e wowru loppa." O wi, "Wallaahi, hay ɗum a ronkaani ngaalam." O wi, "Jooni kay, ndiyamiri yiyii e ndiyam ko ɓuri kalumbam mum." Ɗoon Pulaar ene heewi wiide ndiyam yii, walla ndiyamiri yii, walla gawri yii, ko ɓuri mbistorɗi mum, walla mbistorɗam mum, e ko nanndi heen. O wi, "Tigi rigi, eey, tigi, tigi." O wi, "Tigi tigiiji tati kejjata e hoore gertogal." Saarel yalti, yaltide e beytol, hono no o aadorinoo ni waɗde kala subaka kanko Saarel. Saarel yalti, woppidi galle Aliw Muumo e koɗo mum keeriiɗo. Ngaala janngi fayre e kulol e mbaadi Takko ndi. Naange nge fuɗɗiima noon jamfaade, ɓeen jooɗtorinooɓe ñalawma o koye niwre woni, mbuuɗu naange fusii batu, haa caafe ɗe henna cariima, nayi ɗi ndoppitiima to Galayel Saarurdu. Ine pooɗanoo henna cakkatal. Ine njogori oordude jake, beyi e baali njaltiri Dunel Subalo, ine ngannduɗaa ndogana ɓootere sewngo. Yeewtere Ngaala naatti e eelnugol borti e gooleeje. Yeewtere Ngaala nde naatti e eelnugol borti e gooleeje, no keewi waɗde subaka. O wi, kafe de mbeli yarde ko nder bafe. O wi, kafe mbeli yarde ko nder bafe. So tawi fuɗɗiima wiide, a fuɗɗiima yiide caafe, uddita baafe. Galle Aliw Muumo laati welma kaala e subaka hannde o. Mbelka e jaleeɗe momti faayre nde Takko Waddel wondunoo nde. Kono haɗaani hannde eɓe kaawa holko fotata umminde Ngaala jooni subaka law. Ɗum kam ene haawi ɓe haa jooni. Eey. Takko suɓi naamndaade noon, Takko felliti naamndaade. O wii mo, kono Ngaala, haalan min ko yaari yahata ceeɗu taw. Ngaala wii mo, wallaahi Takkoyel am, hannde dey mi fintan, mi findaani e lekki amen ki. Lekki amen ki noon, mi findaani heen nde pinmi nde. Mbiimi, yo mi meeɗ yaade, mi sanwoyo seeɗa e njiilaw, mbeelu am noon ɗowimi haa njettiimi ɗo, e oɗo galle, haa ngarmi ɗo. O wi, kanko Takko, kono kay aan Ngaala, a heewaani finde oɗo henna waktu? Ngaala wi, aɗa anndi ɗaanaade haa naange e hoore ko anndude, so tawi a finii, aɗa jogii ko cortuɗaa. Ko haarde addata harde, kono ko mooftude waɗata neɗɗo henna wendorde. Ɗon ko goonga. Aha. Daande luurde kadi jimde en bayniima. Jooni meɗen waynondirde e nde ɗo yeewtere. Ko Amadou Diaga wiyata ko, ngadde coggu gertooɗe, kanko wiyata ko ngadde coggu gertooɗe. O ga bannge kam mataw wona coggu gertooɗe, ga kam gertooɗe kaawaani yimɓe. Ngadde coggu ñebbe, coggu ñebbe ngaddora, on nani coggu ñebbe yorata. Eyi, coggu ñebbe, coggu haako, haako moddugo kumbel, yurmeende Geno yo wone makko, koram. Eyi. O wi, aɗa anndi kadi ɗaana, o wi kanko aɗa anndi noon wendorde, waɗata ɗum neɗɗo, waɗata neɗɗo wendorde ko tawata won ko mofti ɗon ko goonga. Ngaala ŋaañi hoore, mooyti bahel muɗum kadi, hade mum henna naamndaade. O wi mo, kanko Ngaala, aan kam Takko, mbele a seerti e koyɗi maaɗa kulɓiniiɗi ɗi? Mbele a seerti e koyɗi maaɗa kulɓiniiɗi ɗi? Takko wi mo, kay dey, so wonaano saarel, ko ɗum tawatnoɗaa emin kaala. Haa jooni iɗi pilta sahaa fof. Ngaala deƴƴi ko juuti, o hooyni mbildi ndi. O artiri gite les, o fuɗɗi heen jokkude. O wi, mi haalan ma noon Takko, won hoyɗooɓe ko holleteeɓe. Etee koyɗi ɗi koɗi tati tan. Koyɗol subaka wona koyɗol. Eey. Koyɗol ɗo puɗɗiɗaa heen ɗaanaade, ŋofƴaade seeɗa ɗo, wona koyɗol. Kono ay koyɗol hakkunde jamma, jogingol fuɗɗoode, jogii woortoode walla haattirde, ko ngol jojji hulde. Ay ngol koyɗol, kala kaɗa hula, hul ngol. Ngaala ina jaggi hoore konngol, Takko ina hojjini kañum, ina watti e makko hakkille muɗum o. Kono ndeke, giɗaaɗo Yaaya fini. Ɗo lelinoo ɗo henna, kañum ene heɗi ko ɓe kaalata ko. Kanko o fini ko ɓooyi, kanko giɗaaɗo Yaya. Omo wona noon e nder arkille he leli. Arkille won anndirooɓe ɗum Fabiyon. Ina watti hakkille muɗum fof e ko ɓe kaalata ko, e ko ngaala firtata ko. Takko jerminori noon. Ko Takko jerminori ko mbele ma o fero ngoƴaaji mum ɗi. Ɗo ngaala haalata ɗo, Takko kañum ene jermini, mbele ma ngaala kañum fero ngoƴaaji mum ɗi. Ngaala noon ciftoren ko bileejo mo ngannduɗaa ko joom ceede kulɓiniiɗo, kadi kala ko o haali heewaani immaade kanko ngaala o. Kadi ko piroowo koyɗi, ko ɗum addi ɗo, heewno addude Takko ɗo makko ɗo. Eey. Jooni noon, Takko kañum en jermini tan, mbele ma kanko kam o fero ngoƴa muɗum ka. E nder haala makko, giɗaaɗo hettori noon kadi ngam ɓetondirde, hettori tan kañum ko ngam ɓetondirde ɗum ɗo henna ko fuɗɗi henna yuurnaade e deftere ko. Kanko giɗaaɗo Yaya o yerondira haala ngaala ka e ko fuɗɗi yuurnaade e deftere ko. Ngaala joofnaani tan haa giɗaaɗo tuuɗi arkille o henna yalti, woni Fabiyon o yalti. O yalti tan omo naaɗo, omo foocco kanko giɗaaɗo. O wi, "Baaba ngaala, haala ma ka de, mi anndaa fof hol deftere to ƴettuɗaa ka ɗo haala. Mi anndaa fof hol deftere ƴettuɗaa ka ɗo haala. Kono wonɗo ko yantondirde de henna e haala ngannduɗaa biyeteeɗo Freud walla Freud." O wi, "Min dey bajjelam, nganndumi Freud koye moometeeɗo e ɓanndu so tawii joomum sellaani o." Giɗaaɗo ɗo soppininoo ɗo henna, ina sulmoo ɗo tan, woni e moosde. Omo wannoo ndiyam e hunuko makko, o wufƴi, o hukkiti. Nde o fuɗɗi kadi jokkude. O wi, "Freud, wonɗo haali koyɗi ɗi ngannduɗaa ko muuyo mo neɗɗo wondunoo artata e muɗum so tawii o ɗaaniima." Konngol giɗaaɗo joofaani tan haa Takko feri kadi, ferii mo e haala. O wi mo, "Wallaahi a yaawri ko ngonɗaa ko. A yaawri ko ngonɗaa ko de. Ngonduɗaa kay ko yoorde gite. Mawɓe ina njooɗii, ina kaala, aɗa naatna heen ɗemngal ma." Kono aɗa anndi e needi meɗen, cukalel heewaani waawde haalde, hay so ne jogii yiyannde moƴƴere, hay so ne jogii ko haali ko moƴƴi. Jooni kam mbaylaani men itta ko heewi. Kono cukalel fuɗɗoto wiyde ne haala tan, tan helɓine, hulɓine. Hay ko yiɗnoo haalde goram, tan gidoro e noon, waasa kam ɗa haalde ko yiɗnoo haalde ko. Ay. Takko wi mo, "Aan ngonɗaa ko yoorde gite, mawɓe ene kaala, aɗa naatna heen ko ɗemngal ma. Ko kaalɗaa ko sinno ko goonga, neɗɗo hoyɗanno tan, ko goonga, neɗɗo hoyɗanno maayde banndum." O wi, giɗaaɗo jaabi, kono e ngol ɗoon lelnu daande. Giɗaaɗo jaabi, kono nde o jaabi nde, o lelnu daande, kanko giɗaaɗo woni o haali daande les. O wi, "Wonaa mbiɗon e aada mooɗon, so tawii neɗɗo hoyɗii maayde banndum, tawata oon ngannduɗaa ko hirti haa haari. Wiyetee ko ɓuutaaɗo. So a hoyɗii neɗɗo ne maayi, heewi wiyeede, "E joomum ko ɓuutnooɗo tan." Ɗum wiyetee ko joomum o ñaami haa haari." Takko waddel moosi. Takko waɗani giɗaaɗo kelɗungol. Eey. Suka o deƴƴi goram. Kono ngaala ina reerɗi e ko giɗaaɗo simtatnoo ko. Ko ɗum waɗi mo kanko ngaala ɗaɓɓi kinaade yummiraaɗo o nde woppata ka oɗo heen suka jokka ko haalatnoo ko. Giɗaaɗo ummii ɗo sulmotonoo ɗo, naati ina jogii, ngannduɗaa, sarbet, ina momta gite mum. O moofti ko soccortonoo ko, ko socciratnoo ñiiƴe makko ko, kanko giɗaaɗo, o moofti ɗum. Eey, Khadija, nana wulla koy. Eey, o wi giɗaaɗo moofti ko socciratnoo ñiiƴe mum ko. Ɓooyaani, o yalti. Ellee omo faami ngaala ina jarliba e ko haalatnoo ko kanko giɗaaɗo. O wi, a yii mi haalanno on neɗɗo fof fecci ko e pecce tati. Mi haalanno on neɗɗo fof fecci ko e pecce tati. Ine makko ko woni les neɗɗaagu. Ko ɗum woni ko ɓattinta neɗɗo e kullel ko. Ko ɗum waɗi kadi mo tinoowo, ko ɗum waɗi mo tinoowo tuuyateeɗo joom muuyaaɗe. E oon tolno omo waɗa geɗe e huutoraade yamiroore hakkille makko. Neɗɗaagu noon ko tolno mo ɗowirta golle makko hakkille. Kala ko golli, kala ko golli ɗoon, omo joganii ɗum daliilu. Ina woodi kadi ko woni dow neɗɗaagu. So tawii neɗɗo tolniima ɗoon, ko looweteeɗo, ko looweteeɗo, omo waɗa ko daɗi hakkille makko. Eey, omo waɗa ko daɗi hakkille makko. Janngo e jam, o miccoo holno waɗirnoo ɗum ɗo heen, ngal ɗo gollal, holno waɗnoo haw waɗi ɗum ɗo, haw waɗi ɗee ɗo geɗe, holto rewi? Giɗaaɗo laati ceerno. Sato ngo ina deƴƴi, ngaala ina jermini no mo kaawisaaji nanngi ni, kanko ngaala. Takko ina nanngi e junngo, takko ina nanngi e junngo, ina fawi ɗum e hunuko, no kulanɗo bajjel mum ni. Eey, kanko takko omo nanngi junngo, omo fawi e hunuko no kulanɗo bajjel makko ni. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo takko fawi junngo e hunuko ɗo, ma taw enen ko ɗoon tan dartinten nde ɗo yeewtere. Haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi, so hoddiro hawre hojomaaji ma en ngartu ɗo, ndokken nde ɗo yeewtere. Haa ɗo nde haaɗi fof. En njaafniima banndiraaɓe ɓen, tawnoo daande loori, jimɗi meɗen mbayliima no yimooɓe mbiyata ni. En njetti heɗotonooɓe en, rewindiiɓe ɗee ɗo jeewte to ɓe ngoni fof, en mbii ɓe ɓe njaaraama e kettugol. Ɓeen ɓe ngannduɗaa heen, so tawii jeewte ɗe ngaraani, nodda naamndo holto ɗe keedi, en nodda mbete yeewtere waɗaani heen, ɗe geɗe bayɗe hono noon kadi en mbii ɓe ɓe njaaraama ngam wattude heen hakkillaaji maɓɓe. So tawii jeewte ɗe ngaraani, taw ngannduɗaa hoore maaɗa eɓe ndewidi, eɓe naamnditoo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, e hettiyankooɓe Tokosir Radio, on mbiyaama ketki malaaki, on njaaraama e kettugol mooɗon. Abbas Malal Abbas, Basumel Badu Boolo, Abdoul Wahabu Kane, on njaaraama e golle mooɗon njooɗi peewi. E ga bannge hufno haalirde nde ko giɗo mooɗon, gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaade Juugel e Faro Salli, townde Tomborde, ngabbirgel jummooɓe, tellirgel sippooɓe. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal Dembe Funeeɓe. Yo jam waal hakkunde wutte e wuttulo. Allah addan en jam winndere he. Addan en jam toon to leydi meɗen Afrik. Addan en jam e winndere he fof. Nde tawnoo Fulɓe mbii so tawii jam alaa, jam a juuletaake. Ɗum corona teeŋtinii ɗum e ɗiɗo, e nde ɗo hitaande yawtunde walla ɗee ɗo kitaale jawtuɗe. Ɗum noon, yo Geno waɗan en jam toon to leydi Mali, toon to Ukraine, haa toon to Russie, haa toon to ngonɗen fof. Nde tawnoo bone ficcallaaji yo rente. Njaaraama e kettugol, yo jam waal mbaɗen heen. Amin.